weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique kamɓe yeeɓoɓe aya weltare tv kabaruji men ɗemgal pular ene jeeya gardinde kabaruji men to leydi sénégal en kalta wi ko uddirgol duɗede leydi sénégal ñande jeegomo lewru octobre ndu gonɗen en kaala on ɓi jagorgal leydi sénégal woni Mariame Sarr ɗo ɓimke yalti e dumbirde e ñalawma hande o tawi saabino ɗum ko feɗade mo neɗɗo to leydi Mali men kal e hobmo juuɗe ɓen ɓe commune 2 tawi ko guila ñalde nogas e ɗiɗi lewru août leydi Mauritanie mais kettoroɓindo kabaruji leydi Mauritanie e sawtol Amadou Dia gasneten jonde kabaruji men koto dowɗo Côte d'Ivoire Tchad ha toon to Joolam Jaɓeli woto goɗɗe joni joni paccigol kabaruji men e ɗemgal Pulaar kala men ketto communiqué ceerno Djiby Sy ceerno Djiby Sow Gurel Teya kam e ceerno Mahmoudou Ban tine tinte tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ceerno Mamadou Banna enen tintina dendagal kelineɓe mum dendagal bandiraɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe e nder wuuro men Pété e nder wuuro men Pété galle makko waɗɗani brigade de gendarmerie wuuro Pété ngo ceerno Mamadou Bana ene yawrani ɓen rewɓe wonduɓe kista fibroma dogan sitta rewɓe wonduɓe infection ngaji wonduɓe asmo diabète rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe ellaji men ndewani lawol ceerno Mamadou Banna ene yawrani ɓen worɓe ustaraɓe goragu walla yawɓe yitade koye mumen ceerno Mamadou Banna kollaɓaɗo ko fati e laslari omo yawrani ɓen dartoɓe embauche woni gollotoɓe donki hebde embauche ene darta embauche e ɓen yiɗɓe ñiibde e golle mumen wonɓe caggal leydi dartoɓe embauche ha dartoɓe kayitaji kala jokkodire ceerno Mamadou Bana joni joni jiituɗa hoore maɗa ceerno Mamadou Bana ene yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi omo yawrani kadi ɓen rewɓe ronkuɓe deeje ronkuɓe jooɗade e nder cuuɗi mumen e nder dewle mumen omo yawrani kadi ɓen worɓe musidɓe tedduɓe ronkuɓe yitade koye mumen walla ronkuɓe wawde marde dewle ɗe hano hannirta ni ceerno Mamadou Bane en andino dendagal kilineɓe mum o ɓuuri wawde gollade ko ñande talata ñande alarba e alkamisa ko ɗeɗo balɗe tati o ɓuuri wawde gollade ko ɗeɗo ɓuurata wawde heɓade ñalɗi keddiɗi ɗi ene haasi tawa o woni koye halwaji makko walla sahaji tawa o woni koye silkiji makko qurana kala nodduɗomo heɓanimo yo jomum ɗaccu message walla ɗacca vocal so tawi o heeɓima mawo jokkodira jomum hano hannirta ni ceerno Mamadou Bana ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni tawte ko nder wuuro Pété kala jiɗɗo heɓdemo noon so tawi ko banggue WhatsApp mbatta ko 00 221 77 353 48 10 so tawi ko numéro makko appel mbatta ko 77 911 19 61 ceerno Mamadou Bana ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko fulɓe mbi kala ko jooti Allah ne wela ene tawa gorel teya ko haa ko moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel teya ko haa kono haa ko wargani a wulna ndiyam ma haa wula mbaɗa heen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa an jogiiɗo caɗeele ƴiye jogii caɗeele koyɗe muusooje koppi muusooje ɓanndu muusooru mo ƴiiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo toƴiiɗo AVC kardiaga e ñabbuuji goɗɗi kala sa jokkondire gorel tayya jooni jooni keɓa heen ko laaɓi gorel tayya ene safa kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi e joyi rati so tawi a yehii to site maɓɓe internet
ma janga ɗum hoore maɗa ha keɓa ko ɓuri hen labde. On site noon mbatta ko www.gorelteya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi. onon finoɓe to Galoya e nder diwan Galoya kala son jiiɗi hebde Gorel Teya jokkodirton koye 77 218 09 98 ko sohna Aissata Touré onon taweteɓe to Ziguinchor e ko taari Casamance kala son jiiɗi hebde Gorel Teya jokkodirton koye tonggode 77 560 54 30 Ahmadou Kébé so tawi ko onon taweteɓe to Kidira e ko taari Kidira kala jokkodirton koye 77 554 75 54 e nder galle ceerno Habou Diallo e ko taari ɗum kala onon taweteɓe to États-Unis de Amérique son jiiɗi hebde Gorel Teya mbatten ko +1 34 77 01 56 77 nototo ona ko Abousso Kawral Fouta business onon taweteɓe to leydi France son jiiɗi hebde Gorel Teya mbatten ko 06 50 99 64 43 mbadden dando faade Gorel Teya nototoma ko Haruna Ngayda. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawruɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde. ceerno Djiby Sy ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom ndagam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabaruji ɓeydoje arsigaji. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yannama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheydineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo bargal. ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗinede listihara ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere e mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗe taariɗe leydi Mauritanie kala ko 4 CFA. so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe Asie Amérique Asie en leyɗele kala listikar ko gratuit hay mbuɗu yoɓetake. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum o arti ko waɗɗani jeere nettekka kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollottoɗo wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe. on numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kille mum no dowɓe kala sahade donc hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo joomum waɗ insisté ma hebmo ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko.
bela ayo bela ayo midani bela Docteur Djibiso, le grand guérisseur ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. Docteur Djibiso ko jogiiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗɗadore koni mondialement laabireɗu malade wune. Le grand guérisseur docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola omo safra wondude kista fibrome ndagam sitta hémorroïde tension diabète faiblesse sexuelle yimɓe ɓuutoɓe deedi guttoji koyɗe guloje keeceje guloje keeceje musoje e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiiɗa cirolla. Le grand guérisseur docteur Djibiso ne yawrede ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala jokkodire e le grand guérisseur docteur Djibiso de joni jiɗɗa hoore maɗa. Le grand guérisseur docteur de Kidira ene andini dendagal kilineɓe mum omo tawi oɗo saaha joni to base makko to Kidira omo andina bandiraɓe noon ɓoyata o yabana base makko tawteɗo to Djoum tawteɗo to Wourossogui. Kala jiɗɗo yiide le grand guérisseur walla jiɗɗo hebdemo to banggue téléphone numéro ji makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. So tawi ko noon ko yiɗɗo jokkodire makko to banggue WhatsApp mbatta ko limal makko leydi Mali ko 00 223 78 353 28 92. Le grand guérisseur docteur Djibiso ne ande dennagal kilde mum taweteɓe to leydi Mauritanie wonde base makko ne golla ene tawe to legal Elmina waɗɗani préfecture 6e ene tawe ɗon almudo makko miñi ko ene wiye ceerno Makky Ɓan. Ceerno Makky Ɓan noon jiɗɗo jokkodirde mum numéro ji mum téléphone to leydi Mauritanie ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 73 02 83. So tawi ko yiɗɓe heɓdemo to banggue WhatsApp kanko ceerno Djiby Makky Ɓan mbatta ko 00 221 77 924 16 81. Le grand guérisseur docteur Djibiso ene wiye gandu ko cellal woni afo kala ngaalu omo wiyan kadi safroyade ɓuuri safroyede. kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique kame yeɓoɓe ayaw weltare tv kabruji men e ɗemgal pular kikiɗe aset hande goho lewru octobre hitande ñaƴiɗi e nogas e ɗiɗi ɗo e haalirde nde ko banon Mamadou Sarr to karallagam ko Seydou Abouba no mbiruno ɗen gardinde kabruji men leydi Sénégal Cheikh Sonibou Mbaye ko ɓi on jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate formation professionnelle e wonde apprentissage kam e insertion woni Mariame Sarr kanko ɓiɗɗo woni Cheikh Sonibou Mbaye ko woni Cheikh Sonibou Mbaye o ɗaccitama jeyno sababu nanggal makko ko ferade mum jommo moto ina tawe hakkude kay wuurɓe e mayɓe o hakkude wuurɓe e mayɓe o ferimo koto lawol VDN jayde nde ina hollita wonde kay ko dognanno ko werla tawi ko werla présidence tengol waɗi laaɓi ɗiɗi ko o feri ko waɗi kay ko omo fero neɗɗo ngol ɗo waɗi laaɓi ɗiɗi on mo addino ferade o heeɓino gañade tawi ko gañande musde Cheikh Hattab Chemsidine Aydara ko kañum wonno Khalifa Cheikh Mahfouz Aydara to Casamance to wuuro Darou Salam ina wonde kay wuuro Darou Kayri tawate ko e nder commune mo Kalaba kanko Cheikh Hattab Chemsidine Aydara o yalti aduna e aljuma hanki o to Darou Kayri o wirnama kay gila hanki kikiɗe ko kanko woni tawi ko taniraɗo gadana gadiɗo joɗade e jappere famille Cheikh Mahfouz Aydara o lomtino ko Cheikh Ibnu Araba on ko ɓi Cheikh Mahfouz o lomti ɗum ko gila e hitande ujunaje 2007 o jotti hina ujunaje 2007 jotti e jappere nde oɗo saaha ko ɓiyiko kañum woni Khalifa jeego ɓi o woni kay ɓi on
Chérif Hattab Shamsuddin Aidara jaltuɗo ñalawma hanki jaltuɗo aduna ñalawma hanki o udditugol duɗe janguirɗe ɗe leydi Sénégal hitande ujunaje ɗiɗi e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati tijja ko ñande jeegom lewru octobre ndu gonɗen ɗen kanko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati e jangde o heeɓi jagorgal tawi kanko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati e jonde o heeɓi wadde tawi ko jonde batu aljuma hanki o tawi ardi nguna batu ko jagorgal leydi jagorgal leydi Sénégal gardiɗo jagorɗe woni Amadou Ba ko fati tawi ko Amadou Ba ko kanko kay ardi nguna batu wondude e ɓen wonɓe e less jimadi ngal ɗon jagorgal kalfinaɗo ko fati e jangde koɓe kolliti kay e nguna batu e ndeɗo hitande ɓe jogui ko 17 ujunere tawi ko duuɗe janguirɗe ina wonde capanɗe jeenayyi e goho ujunere 17 ujunere tawi ko duuɗe janguirɗe ina wonde capanɗe jeenayyi e goho ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi tawi ko jangguinoɓe foof ma ɓen jangguino foof ma dutto tawi koto nokkuɗe janguintoro ko ñande duttoto ko ñande tati lewru octobre ndu gonɗen élève aji ɗi ɓe kolliti limoru men ko million ngaji tati e temedde jeetati e sappo ujunere woni 3 810 000 sen gummima leydi Sénégal paɗen koto leydi Mali commune 2 tawi ɓen gollotoɓe woni ko e hofgo juuɗe guila kay ñalde nogas e ɗiɗi lewru août hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi woni jonte joyyi joni ko ɓen gollotoɓe natani hofgo juuɗe tene kadi gon hofgo juuɗe ala to haaɗi golla tawi ko gollata toon e oɗo saaha e on commune woni e nder on mairie ko ɓen waɗoɓe tawi ko seedantagal hakkude ɓen resudirɓe ene wonde waɗoɓe tawi ko copie kayit juddu ina wonde ɓen waɗoɓe certification et légalisation document ji Zoumana Sissoko ko secrétaire général tawi ko commune 2 ko holliti wonde kay jeeyi sababu gonno hofgo juuɗe ko lebbi 4 koɓe joɓano ko lebbi 2 keeɓi yoɓede hen ina heddi 2 goɗɗi ina wonde assurance maladie mabɓe obligatoire ha joni kay yoɓaka taw goɗɗum ko ɓeydi hen walla mbiyen deuxiéme adjoint maire mo commune 2 o holliti kamɓe ɓen waɗɓe gonno hofgo juuɗe toon to mairie so tawi ɓe gollani mairie wawa hebde ngaalu ɗum noon omo ñaguinde ɓen ɓamtata gam ɓe mbawa hebde ngaalu ɓe ɓamta golle mabɓe ɓe mbawa kadi hebde tawi koɓe jinno ko ɗum ko haalande on deuxiéme adjoint maire commune 2 woni Mamadou Kaw Touré commissaire principal mo commissariat Kolon Djeba woni Sékou Mané on ko tawi ko kanko kadi ko jaaruɗo fannu ko fati e holkiso ko fati e werlaji gujjaɗi to frontiére Kolon Djeba hakkude Mali kam e dowlo Côte d'Ivoire ɓe nangui toon ko gorko liiɗo ina kay wujji werla mo inde Toyota Corolla couleur danejo mo ala plaqué kollito matricule werla o tawi ɗum ko ñalde nogas ɗum waɗi ko ñalde nogas lewru septembre maydu hanki ndu sanga waktuji 13 kikiɗi woni 1 heure ñalawma 13 woni kay 1 heure ñalawma caggal nde yiya kay ɗin vidéo ji ina caari e réseaux sociaux ko wayno WhatsApp kam e Facebook ɗo guddirten kabaruji men e nder leydi Mali roɓinde kabaruji leydi Mauritanie kettoɗen ko e sawtowol Amadou Dia. kabaruji e nder gendi Mauritanie société gendije toppitiɗo ko fati électricité woni Somelec ɓe mbawi dañjude nanodiral ngal duuɓi 5 e ZD to wondude hakkille tawi ko wadde 350 ujunere compteur e nder gendi ndi ɗum ɗon noon hen 15 mbaɗete ko toon to légal Tavrak Zeyna tawate koye nder wuuro lamorgo ngo Nouakchott ɗum noon ko beele kadi wawde rokkude to banggue ɓen ɗon e kiliyaneɓe mabɓe hutortoɓe courant gueɗe mumen no hannirta ni kono kadi wawde haɓade ɗum ɗon ko wiyete to banggue fraude woni kay guyka e nder courant o saabu noon nde teska ɗum ɗon nde ko wiyete guyka courant ina battini no feewi e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo ɓe kollori ɗum ɗon koye fodde tan lebbi 6 ɗen ɗon gueɗe mbaw fewde no hannirta niyete kanko tawi ko société o ɓeydi hen tan
ko ɗo e hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati fodde capanɗe jeetati e ɗiɗi e nder temedere e ɗen ɗon golle tawa kay wawi rewde lawol no hannirta niyete ñalde aljuma hanki nde subaka muɗum jagorgal kalfinangal cellal leydi Mauritanie kanko no wawi hebde tawi koto banggue ballal matériel leɗɗe safara vaccin ummade agence des Nations Unies tawi ko gam ɓamtare ɓen ɗon noon ɓe mbawi kadi wallidde leydi Mauritanie e on ɗon fannu kanko jagorgal ngal o holliri e nder ɗen ɗon leɗɗe safara ko heeɓa ko ma waw neldede e nder gure ma to banggue diwe sappo e nder leydi ndi tawi kadi koye nder ɗin ɗon cuuɗi safrede tawateɗi toon ɗi organisation des Nations Unies ko fati alimentation o woni kay to banggue ko fati alimentation agriculture wondude kadi programme Nations Unies ko patuɗo to banggue taaridi kamɓene ɓe mbawi wadde noddandu ɗum ɗon ko ñande alkamisa nde ko ɓuuri yawde nono saaha joni kulhuli mabɓe koko fati to banggue bonnere e ñamaduru ndu ha tengti noon e ɗen ɓesnoje e nder hen tan ɓe kollori o saaha joni de to banggue ɗum ɗon ko wiyete wuura ina jogui caɗele no fewi tawi noon woni sababu ngakkuduru ndu noon koto ngakkere muɗum koto banggue on ɗon pandémie woni kay covid-19 coronavirus tawi kadi ɓe kollori e guerre hakkude Ukraine wondude e Russie ɗum ɗon ne kadi wasani battinde e ɗen ɗon gueɗe ɓe kolleti tan ɗo kadi ina huula joni o to banggue ɗum ɗon de ko wiyete heegue hoto ɓeydade e windere nde ha tengti kadi e leyɗe pamare doole ɗe ko fati e saison tawi kadi ko ordinaire wonande kadi parlementaire mo leydi Mauritanie kamɓene ɓe mbawi dottude tawi ko ngundon ñalgu nde ɓe mbawata ɓamtude ɗen ɗon golle ɓe kolleti ko 3 octobre tawi kadi mbiyen ko tati lewru daratondu hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi tawi haali ɗum ko kanko gardiɗo suudu sarɗiyeji ginɗi ndi wondude kadi e koolaɗo kuuɓal toon to nokkure guindiɗe nde woni kay e toon to suudu guindi Mauritanie tawi ko noon biyeteɗo Abdallah e Salah e nder hen tan ɓe kolliti tawi tawi ko ɗen ɗon golle ma mbaw fuɗɗitade ñande tati lewru dartondu ɗum ɗo ko seppo tawi kadi koye ñalde aljuma hanki nde e capanɗe tati lewru septembre ɓen ɗon tawi ko minitaji ɓe fedde wiyetende olan kamɓene ɓe mbawi yuɓɓinde seppo ɗum ɗon noon ko wiide kadi yo ɗen ɗon tawi ko ɗemɗe guendiji ɗe waw heftinede e wasdeɓe kadi yaadude on ɗon loi ko fati orientation éducation ɗum ɗon noon kadi police mo guendi ndi wawi faladeɓe e nder gonɗon seppo tawi kadi ɓe mbawnode ko seppude gam kadi wawde wiide o saaha joni ɗen ɗon ɗemɗe yo mbaw heftinede no hannirta ni kadi e wasdeɓe yaadude e on ɗon loi ko fati orientation to banggue éducation woni kay e jangde guenni ɗi gasi ha laaɓi ko tongonoɗen kumpital demgal Pulaar e nder guendi Mauritanie ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia Weltare TV turi yimɓe. a jarama Amadou Dia e roɓinde kabaruji leydi Mauritanie dowle Côte d'Ivoire coup d'état Burkina Faso ñalawma aljuma hanki o dowle Côte d'Ivoire holliti wonde lanandi wakka ko dowle Côte d'Ivoire juuroytako taw ko toon to wuuro lamorgo ngo Burkina Faso woni Ouagadougou ma Côte d'Ivoire kay uddu frontiére mum kala hakkude mum e Burkina Faso hande kay nde ɓe jiitodiroy foof dowla Tchad CPS ko conseil de paix et sécurité union africain conseil de paix et sécurité union africain hesɗirini eragu mum e laamu sabbude ndu Tchad nde wawata kay hormade lebbi 17 ɗiɓe dokkodirno aadi gam kay wawde yuɓɓinde sungoji hooreɓe leydi tawi hay goto e conseiller ji ɗe ɓen militaire en jeyetake e ɗinno sungoji hooreɓe leydi guddirten jonde kabaruji men ko kabaruji joolam jaɓel guerre Ukraine russe jagorgal leydi Ukraine kalfinaɗo ko fate défense ɗo holliti wonde ɓen dadiɓe woni force arme aérienne mo Ukraine mbawi nadde e wuro Lima e nder région Modenex tawi ko e nder leydi russe kamɓe ɓen dadiɓe ɓe dowla Ukraine ɓe mbawino kay hollidde ɓe mbawi heptude guure 5 e ɓen dadiɓe dowla russe tawi ɓe keptuno ko e tawi ɓe
ɓe mbawi heftude ɗen guure joyi ɓe kolliti ha hande kamɓe on armée Ukraine wonde ujunaje 500 ɓe dadiɓe russe ɓe mbawi tawi ko yaltini ɗumen e nder ngon wuuro Liman tawi ɓe kay ɓe pawnoɓe ko kuule tati so wideɓe kay yo armée mo russe o doga walla kamɓe foof ɓe mayda walla ɓen jalta gasi ha laaɓi ko tongunoɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar kikiɗe aset hande 2 lewru octobre hitande 2022 ɗo haalirde ɗo ko banduru Mamadou Sarr Robindo kabaruji leydi Mauritanie wonno ko e sawtol Amadou Alassane Dia to karallagal ko Seydou Abouba.